Banndiraaɓe, min calminii on tan. Min dañii weltaare mawnde e ngal ɗo jaɓɓungal mawngal, jaɓɓungal battam lamiwal ngal ngannduɗaa jaɓɓaaɓe ɓe ene kaandi heen. Amin nganndi njaɓɓiɗon ɗo ko Ceerno Alhaji Ahmed Tidiane Ba, Khalifa Médina Gounass. Omo haandi e ngal ɗo jaɓɓungal. Amin nganndi njaɓɓiɗon ko mawɗo men, tedduɗo men, jiɗɗo en, mo korsinɗen, woni Kaaw El Hadj Abdoulaye Wolle Ndiaye. Heddi ko, ko enen Daaru Salaam Winndu Boosoyaaɓe ñaaginooma forage. Allah walli en e nder lebbi tati pawɗi. Forage o, o fewnaama, o gasi, min ngari udditde mo janngo so Allah jaɓi. Haala jaraani commentaire woto heew. Janngo subaka kala ko poɗɗen waawde waɗde heen e kala ko poɗɗen waawde haalde heen, kaalen. Sabu ko enen dañi welamma. Mi salminii noon kala banndiraaɓe tawmi ɗo. Tuggude e almaami wuro ngo, haa e ɓe ngannduɗaa ko mawɓe wuro ngo, haa e joom wuro ngo, haa e sukaaɓe wuro ngo, haa e rewɓe wuro ngo, haa yetti e maire wuro ngo. E kala mo ngannduɗaa en tawi ɗon ɗo kono fof mi salminii on. Mi salminii kadi wammbaaɓe am tedduɓe tawmi ɗo ɓe, e banndiraaɓe jaayndiyankooɓe ɓe, e banndiraaɓe naalankooɓe ɓe, e banndiraaɓe majjiyankooɓe ɓe, e kala taweteeɗo ɗo mo ngannduɗaa woni sababu gargol mum ɗo ko Kaaw El Hadj Abdoulaye Wolle Ndiaye. Onon fof yo Allah jaaraama, on njaaraama. Ko heddi ko haa janngo ma en.